den duwaw ñaagoɗen ɗon nami ɗen ko kuccan en ko ɓena allah ne waɗa hen futoro ɗen bisimillahi arrahmani arrahim ndeymi reden alhamdulillahi rabbil alamin taw eɗen nandi eɗen mbi alani dey arɓe ɓe heɗa nani dey allah newnana ɗumen ko kadi nokkuji mumen e dow jaam cellal ɗum noon no mbiɗa ni bisimilla noon oɗon jahno oɗon jaato joni noon anani dey hono ceerno abdou diop sakkitani en duwaw ena fiɓɓayne golle meɗen allah jarama jarama ko fedde nde ɓe coɓi tiinoɗen fedde nde yoɓe heddo ɗo nde heddi ɗo woto nde dawru politique diine wona kadi galleji fof nawduɗen fedde fulɓe itali nawdi ko galleji fof pullo ɓi pullo nawdi ko galle o fof en jahata kadi ɗo diine ala pullo kam koye diine tan fuɗɗori donc kalif men allah fedde men nde kalif men allah leñol men ɗo ko woni itali ko ala banggue goɗɗo ko woni fedde fulɓe itali ko ala banggue goɗɗo ko fedde fulɓe felliti ko wona ko wawi ko par ce que wonɓe ene mbawi ɗum won ɓurɓe en salaire kono ko fedde fulɓe felliti ko ala goɗɗo pelliɗo ɗum donc ngal pellital yo jokku yo duumu itali kam mi woppano itali woppata itali fedde fulɓe itali ko hen goni hami naata leydi mbiɗen ko kala jaltuɗo leydi ndi on koko yowete ina jarani lebbi jeegom fof mi natta mi arta pour nattade fedde nde mi sohlani ɗon fedde wonno hay buuɗi ina jarani lebbi jeegom fof mi yoɓo biye mi arta ɗo pour mi naata kadi komi kanda kadi waɗde membre d'honneur fedde nde so ƴeewi terɗe meɗen ɗe eɗen jogui tergal ngal gandanɗa hoorema ala hen gueɗal kono lewru fof omo fiya min koye ɓe jeeyami mi yaafima ko ittete ko kono lewru fof mboɗo fiya ɗum ko fedde nde ko leñol ngol ñamlimi ɗum ko fedde fulɓe itali ñamlimi ɗum hami naata leydi boto jogani ɗum nde fedde fulɓe ko banggue ɗemgal ngal mbetema allah hokkani dañen ko wiyete ko académie pulaar ɗemgal wawa ƴellitade tawa ala ko nandira wona ɓe bindirani ɓe bindirani ɗum sen jettani ɗum ko caɗele naateɗe e google translate ɗemgal wawa ƴellitade tawa somi yiiɗi hunde walla tubaw somi haalde mum so ɓoɗɗi wawa dañde ko haala ngal ɗemgal yahani donc ko teppol ngol teppol noon itta ɗum noon ko fedde fulɓe itali ɗum mbeɗe jogui hen yakare wallodirde pelle keddiɗe ɗe kono ko enen jogori dilɗinde sababu mbasen kadi yawde koyemen ganden ken fedde mawde ɗum noon fedde mawde jogoto ko darde mawde e nder leñol he jogo ko wiyete ko influence international hay pelle goɗɗe ɗe mbasen ñoofade ɗo gotel sukaɓe ɓe yo tinno daro ñemba mawɓe kokkodira e mawɓe e juuɗe on teskiwe noon ko yidde erade wonko jiimi woni ko welani kam mi teskima pelle meɗen heewɓe so gardima catal walla gardima fedde so mandam men gasi cooɗima ha laaɓi jeeyi ala gotel men foof yo tino anda ko wiyete ko ressource aɗa wawi waajade aɗa wawi wasiyade aɗa softina aɗa hirtina hay dara famɗani ɗum noon mbeɗa ñaagui tinoɗen goto e meɗen fof yo tino woto fedde nde ko mawnuɗa fof koto sikku a sohlaka so wonani waajiyo ma tan wona wasiya ma tawtorede tan jiiɗa hay ɗum ne hirjini gasirtumi ko yettude bandiraɓe fof tengti kadi e goomu pinal ɓe gollodimi ɓe so tawi wonɗo tata yaafo en ɗaɓɓama ɗum noon allah jaramon jarama mbeɗe ñagani kadi ɓe jogorɓe arde ɓe nde allah hokkataɓe cellal hokkaɓe kisal hakkilantagal softede jokkude golle haaɓe jettine ɓen cikkani allah jarama jarama allah newnanmo ɗum yo allah newnanmo ɗum eɗen jottine kadi ma newnanmo saabu omo anni ɓooyi yidde wadde ɓe ɓooyi yidde wadde heddi noon ko abou wini tan ɗum de so yontani wonata ko hande ɗum yonti bicen sa ɓooyi yidde wadde fedde nde catal kala mo ganduɗa hande ine yiiɗi fewnude donc o jiɗɗo fewnude noon ala pulliyali saaha mum so ari tan totte walle enen foof eɗen mbiye kalif men allah yiiɗi ko hesere nde goto foof ko jagguno hande yo ɓeydo jaggude ɗum anda wonde hande ko ɓeɗon jogui janggo meɗen kalif mabɓe allah fedde nde kalif mabɓe allah fedde nde kalif mabɓe allah fedde nde kalif allah fedde nde ɗum woni kalif ma allah leñol ngol koko terɗe ɗiɗi tan pullo jogui tan ko diine mum pullo jogui tan ko fina tawi mum pullo jogui ko jokkere ende muɗum diine o nawri ko foof diine o nawri pinal nawri jokkere endam donc kalif mon allah kalif mon allah kalif mon allah
calme njettumi président Souleymane Ly président sortant e bureau makko fof eyyi min mamin ƴetta eyyi no mbirmomi ni tan yo ɓuuɓ téléphone makko udto donc saha fof mo nodde mo namne mo kadi hollite inchallahu rabbi par ce que enen fof ko golle wona hen ɗo te kadi minen teskiti gollema e nder fedde fulɓe Italie eyyi donc mawɗo men kadi président gomo pinal ko noon mawɗo men Mamadou Ndiaye ko noon mawɗo men Abouli ko noon onon fof mon nodde mon kumpite kadi mon namde miijoji mon sikki ala min mbawa yaade ga moon ɗum ɗon wawa wonde somin jiiɗi fewnude tan fof min mbadda on amen eyyi ko ɗum ɗon min meeɗi wadde kadi ɗum kadi min continta wadde inchallahu rabbi minen gandi wona jangde jogoto leydi kono mawɓe gandanɗa ɓe hoore ma ko mbaɗɗon ko ɗo doctoreɓe mawɓe mbawa ɗum wadde miɗen jetta Allah miɗen jetta on no fewi miɗen ñaagon kadi duwaw miɗen nende on duwaw so ɗum ɓenni mi yiiɗa jumnade e miijo mawɗo men Abou Yaya wonko min jinno waɗande ɓeyɗo yimɓe nayom ɓe ginnude inde mabɓe par ce que ko yimɓe gandanɗa ɓe hoorema aɓe daranino fedde fulɓe aɓe darani fedde fulɓe aɓe continue darade fedde fulɓe donc Afi Vincent Sane yinno ittude teddugal faare mabɓe donc ko ɗum ɗon mi jinno wadde mi rokka Demba Guissé o yettina teddugal ngal o yettina kadi ko Afi Vincent Sane miiji ko hande ne itta ɗum faare mabɓe so ɗum ɗon gasi ɓe nodde ɓe daro min nodde yimɓe amen min dokka ɓe ɗiɗo keɗoji gandanɗa ɗe hoorema vraiment ko miijo Abou Yaya Niang kadi Afi Vincent Sane jaɓi ɗum par ce que oɗon jari ko ɓuri ɗum eyyi sikki ala so min dañino ko ɓuri ɗum kadi min mbaɗat eyyi mais noon ha joni tan ha yeeso ko lawol tan inchallah jaram merci eyyi on calminama kadi lawol gongol ha hande ko yettude Allah tan e nelaɗo muɗum e yettude dendagal bandiraɓe ɓe fof kono no wiiri ni ha gati bottaji koko gari e ɓene berta joni paaɗen koye bottaji sen gayni wottade anani nde payen e juulde haade meɗen artude ɓamtude batu meɗen kono nde min mbiri ni hono kamɓe catal Michel Sa anani nde ɓe mbi tawde e batu ngu hawri kadi koye gasgol mandaji anani dey yoga e ɗeɗo terɗe hono terɗe daraniɗe anani dey fedde fulɓe ɗe hono président secrétaire trésorier e mawɗo gomu pinal alay sago anani dey ɓe mbaɗa ñalawma o ñalawma maɓɓe wona fonno wonde ko ñalawma fedde fulɓe saabu ɓeɗo wonɓe ɗo hen ɓe liggani ko fedde fulɓe wona catal Michel Sa tan ɓe liggani ko fedde fulɓe kono kamɓe saabu maɓɓe anani dey gomɗinde liggey o e yidde liggey o e andude liggey o ɓe ƴefti ko fedde fulɓe fonno wadde ko ɓe mbatti ɗum e dow koye maɓɓe ko kamɓe darata ɓe lobdo fedde fulɓe ɓe dokka ɓeɗon teddugal ɓe duttu ɗumen teddugal e inde fedde fulɓe fof e inde catal Michel Sa kono e inde fedde fulɓe fof ite ɗum noon anani de eɗen jeeya Allah jarama ɓe jarama Allah jarama ɓe jarama ko haalatano fof haalama ko yidde wiide tan anani dey catal Michel Sa jarama ndeɓe miiji ngoɗo miijo lomtade enen fof anani dey hokkude ɓeɗo ngal ɗo teddugal ngal ɗum yiɗi hokkude ɗumen noɓe mbiri ni kala ko dokkuɗen eɓe gaɗi hokkude ɗum saabu mbanmi en ko ɓuri ɗum e raɓɓiɗinade tan Allah jarama jarama joni anani dey payen ma taw e cérémonie o dari ɓeɗo oɗo woni Ousmane Sare ko kanko woni hande président section Afi Vicenza donc Ousmane Sare président Abou Yaya Ousmane Sare président section Afi Vicenza Abou Yaya Niang woni vice président section Afi Vicenza donc Cheikh Oumar Ly woni nouveau secrétaire général men Afi Vicenza donc kamɓe fof ko weltare kadi eɗen ñaaganoɓe ɓe jogoro jam Cheikh Oumar Ly kanko lomdima secrétaire général eyyi wona ko ɗum min ƴettino ɗiɗe eyyi goto e mabɓe fof min kettano ɗum wutte Samador e Seydane Fall min gara min dokka ɗum donc minen ñaagui Souleymane Ly ne garata e dinguirale ƴetta teddugal ma rokkatma ɗum ko vice président amen Abou Yaya Niang donc bisimilla mo
tawde yimɓe ɓe jiyata ko winda ko hen bisimillah. seeɗentagal teddugal faade e hoorejo fedde fulɓe Italie Souleymane Ly catal Vicenza e dow inde fedde fulɓe Italie ina rutta teddugal hoorejo Souleymane Ly gila ñalɗi e fiila lefol hoorejo ina teska darde makko tiinde gila ñalde o fiila lefol hoorejo ina teska darde makko tiinde yaadude pellital ngam ɓamtude fedde fulɓe Italie ko ɗum jeeyi sababu fedde nde ina rutta teddungal ina ñagonomo balɗe juutɗe e battane moƴƴe Vicenza ñande 16 on jarama konngol ruttude konngol ɗo kam ala ko mbawmi hande fawde e ko kalnumi ko kono haade ɗum ɗo ko yettude Allah yettude fulɓe fof no wurno ko darde nde koko waɗa kanko Abou Yaya tottuɗomi ɗum ɗo ñalli e ñalaɗe en mbaddi ɗum ɗo hen Abou ñalli e ñalaɗe en dañjama e nder fedde fulɓe donc ɗum ɗo minno fedde fulɓe Italie rewnude junngo Vicenza ummade junngo Vicenza rewne fedde fulɓe Italie faade yam neɗɗo min Allah mi andi hande kanko Abou oɗo omo hande ko ɓuri ɗum no mbirmi ni sabu fedde nde hande ko waɗi hen ko no heewi kanko ne Oumar Ndiaye oɗo ginnane ha joni sa winar kanko ne ko noon sa wiɗo aɗa limta yimɓe ga yalfade Allah jarama on jarama Allah jarama on jarama ɗum ɗo ko min konno waɗande ɗum fedde ɓe gam teɗugal ngal mbaɗa noon kam adi dendi Allah jarama on jarama Vicenza ɗam sikki ala minen fof min parnoto ko mawɗo men Demba Sidi Guissé min personnellement mi ala ko kalmi ay ko gilaron kanko no jaatige Vicenza ɗo min ñagantomo noon ko yo Allah junnu balɗe makko yo Allah hoyata Allah humpimo hay dara Allah junnu balɗe ma junna darde ma yo Allah hoyata ɗum tan min mbawi ñagade ko ɗum donc Abou Ly ngara Demba Sidi Guissé rokkuma teddugal ma donc Abou Ly kadi ko même chose ko yimɓe ka ko gotum seedantagal teddungal feede kalpinaɗo ngal fedde fulɓe Italie biyeteɗo Abou Ly catal Vicenza e dow inde fedde fulɓe Italie en rutta teddungal kalpinaɗo ngalu Abou Ly gila ñande o fiila lefol kalpinaɗo ngalu ina teska darde makko tiinde yaadude e hoolare ngam hisnude boon fedde fulɓe Italie ko ɗum jeeyi sababu fedde nde ina ruttamo teddungal ina ñagonomo balɗe juutɗe e battane moƴƴe Vicenza ñande 16 lewru jeego ɓuuri hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas eɗen dokka golle donc eɗen nodda mawɗo men président Goumou Pinal e Wuri Dior teddungal makko ɗon ko Alaji Demba Wane Ousmane Ly saɗa aɗa wiyarde tawteɗani donc ɓeɗo tan est ce que won mawɗo mon lirde plan
mon mawɗo mo liɗo pulaar son ɓawa tan min nodda balɗo il faut attaquer eyi seedantagal teddungal fayde e kalfinaɗo pinal fedde fulɓe Italie gori joom catal Vicenza e dow inde fedde fulɓe Italie ina rutta teddungal kalfinaɗo pinal gori joom e gila ñalde o fiila lefol kalfinaɗo pinal ina teska darde makko tiiɗde yaadude kadi e pellutal ngam caafe pinal jeyno e fedde fulɓe Italie ko ɗum addi jeyi sababu fedde nde ina ruttamo teddungal ina ñaago kadi balɗe juɗɗe e battane moƴƴe Vicenza ñalde 18 lewru merci a jarama ko kanko woni moteur AFI donc ko secrétaire général ay ni enen fof enen mbaɗa ɗanmo ɓurde ɓollude donc ɗon seni ɗo rek bisimilla Mamadou Ndiaye rokkatamo teddungal makko ko secrétaire général section Vicenza ha joni noon secrétaire général wona vice de bisimilla ma Mamadou Sall donc Mamadou Sall bisimilla ma seedantagal teddugal fayade e koolaɗo kuuɓal fedde fulɓe Italie Mamadou Ndiaye catal Vicenza e dow inde fedde fulɓe Italie ina rutta teddugal koolaɗo kuuɓal Mamadou Ndiaye gila ñalde o fiila lefol koolaɗo kuuɓal ina teska darde makko tinde darde makko tinde e yarlitade e yarlitade e pellital ngam ne ala lone noon ngam hufde fedde fulɓe Italie ko ɗum jeyi sababu fedde nde ina ruttamo teddungal ina ñaganomo balɗe juɗɗe e battane moƴƴe Vicenza ñalde 17 lewru jeegomum duuɓi ko junnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi a jarama eyyi emin ɗum ɗo kadi ko message wonande sukaɓe eyyi neɗɗo golli vraiment ha dañi ɗiɗo reconnaissance uji ko message fadi sukaɓe donc ko golle tan woni ko gandanɗa ko potɗen wadde donc sukaɓe bisimilla mono noon on jarama merci bandiraɓe jaafoɗo tan mi haala hen seeɗa sikki ala ko welenma tan saabu ko e hunde nde ganduɗa hoore maɗa min mi jottoronode ɗum kadi wona hunde wonde obligatoire saabu min komi jokkuɗo golle tan kamɓe ɓeeɗo noon ɓe ganduɗa hoore maɗa lengueji ɗi noon pittirama wonɓe mboɗo faami ɗum ɗon kono min hayde komi jokkuɗo golle min hay so nde mi waɗano ko hen alana kam hay caɗele goote saabu mi suwa taw e tottirde lengueji ɗi donc ha joni ko wiɗon tan Allah jarama on jarama saabu ko hunde nde ganduɗa hoore maɗa sincèrement min mi jottoraki ɗum mbaɗa anndi min ko gollanten koye meɗen ko ko leñol men goore men ko waɗi fof ko hoore muɗum kadi waɗen saabu ko leñol men pinal meɗen ɗum woni ko parnatoɗen ko leñol men pinal meɗen ɗemgal meɗen so tawi ngal maayi enenne en maayi ko ɗum woni ko gandirten ɗum woni identité meɗen culturel so eɗen dilla hen ko ɗum ɗon woni ko dillaten ko gonga ko nanaren caggal ko walla leƴƴi goɗɗi ko mbiyeten ko ɗum fof haɗani en mbaɗani découragé eɗen jaari yeeso enen jiɗɗen tan ko yo yimɓe ñammu hen jiɗɗen tan ko yo sukaɓe ñammu hen ha jaaren yeeso ko on ɗon banni jiɗɗen gollade ade men taw faade gottari mbaɗeten ko yimre feddam hande wona yimre fedde fulɓiten ko feddam ganden holko woni fordam
tam wona giɗiraɓe rewɓe e worɓe yaadiɓam singi diɓe fijji diɓam ala wona ɓiyemɓe feddal feddal koɓe jiidimi faandara tawa ko finde famɓe daraniɓe leydam ɓeɗɗi yimɓe wittoɓe ganda ɗum ɓeɗon woni feddal peŋɗe goongago peŋel kumam binnagal e majji kumel juuɗe makko e koyɗe kaɓɓen jamɓe koccen petalaji makko ɗen silemaji belɗi ceemɗe juuɗe men tamen hetto jamɓe ɗe ko dundu majjere peƴƴen kiifen duppen wona boowal yoɗen kalden kawren petalaji ɗi pellen ko konnguɗi guuɗi juutuɗi nanten silemaji ɗi tamen ko kuɗi bindirɗi mbatten windude e wittude ñiiɓel yo Allah senen sembiɗen wutte limago o ɓorna en simir cuusaɓe sakkana en paɗe peltal koyɗo waɗan en laafa ma kaala mawni kinaɗo itta e koye men yo Allah rokku en no kootiɗen leyɗele men ha ndenen nayi men e nayele men kefiri tawta kiinde e nder paɗe men ha luci e ɓuji kuuna e diwnuji men Allah yurmo yaafo maayi men e maayi juɓɓol men Allah yogen wolde dem hande kefi